holko waɗi ni mbimi holko waɗi ni e ngo rendo mi miijima haa mi ronkiti rendo daasowo bonande nde andaka to fuɗɗi hay to nde haaɗi andude en donki sa haali won hen mbima ko ɗum bida emin cali tawa ko bida binnuɗo gure haa yoga e ɓesguji mum cari hakkunde baɗe e baɗane eɗina lombi hanki gilata kolade ubbe nana cari deke haa hande ɗen bone e nder ngorendo ene heddi ngorendo hande ɗen bone nyembi haa e nder galleji men eɗena ngubbi ubbidde ɗe en donki nde tawno ubbunoɓe won hen jeehi goram hay ubbananoɓe yoga hen maayi walla gurdam mumen ɗaayi won hen e gure mumen jalti hay artude ɓe donki mbimi holko waɗi ni ƴeew won dewle belnoɗe bonna cuuɗi pusi ɓeeɗaɗi gasa balɗe dabɓiɗi won hen gutta kawji won hen ɓesgu bonnama fuuyi hay nafoore maggu famɗi ngam hay darnude hirade ɓe donki ɓe bedde korte ɓe kunuɗe añɓe tongi mbimi holko waɗi ni holko waɗi kala puɗɗiɗo wonde huude hakkille mum o wi kulol ɓurtugol ngam yiide ɗo heewɓe ndewi holko waɗi ni kala gardiɗo e ngorendo no naane koyɗe mum tawa kili hakkunde piɓi e gallaɗi ɓen bonɓe nana kiilni ɗi ngase ngubbe ɗi nyammina ɗiɓe nyammina soɓe keɓi ɗum fof ko beele jogorɗo wonde yo bon hayso ala ko jogii ndeke en gandi ko ƴakki jalo e jambere geeƴi cahaɗe lamɗam gadde yeeso mum satti ngorendo so en miccima ma en gandu ko heewi en mbaasi ɓiɓɓe gendi men fonnoɓe nafde en bonɓe kalki dabareji bonɗi e mumen ɓe mbaɗi mo yeddi dabare dabbidade e majje ko ɗum saabi ƴeew tan wonto ƴoogoje kela joori basale e leydi lelna berem refi caami ko nden nguura boni hay keele en mbaasi sinno ko sago tawa coñal en padi tawa goto kala ñande hen ende welti nde yimre ko namnal nde werli kala ganduɗo yo haalanam ko waɗi ni lamtoro sall Abdoul Tokosel ñande nogas nayi lewru bowta hitande ujunnaje 2 e 17 ɗo en gendi Espagne